assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E tokara salna weltanama jamalla ki salman dendagal wondimade famille o foof eyyi banggue ko fate honono asmanuuji jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi ɗum ɗon ko jomiraɗo haali ɗum e Qur'an ko jomiraɗo haali e Qur'an ko neɗɗo jaɓat ɗum gonɗin ɗum ɗon koye waɗɗum e birnide jomiraɗo neɗɗo yiyani anda wawa yiide so wino essaye famde ene waɗa hen explication mbo wona rationnel mbo harata hakkille wonta ɓeyde jibde yimɓe ɗum woni science jaɓata ɗum kañum science jaɓat tan koko nemi koko yi koko ɓeti ɗum noon science wona neɗɗo o science kañum ko gollal ko kutorgal ngal neɗɗo yiyata nema on kuɓɓaɗo oto ma dogna jahata jiɗɗa yaade to jottoɗa so neɗɗo yaari koye ngal jaaha laabi ɗiɗi an kan mi yara duuɓi sappo no yaha yottaki walla hono avion ni walla ƴetta Diallo ma ndemira science kañum adda oto muɗum remira joni joni rema ko wuro fof fonno remde e nder ñalawma goto e woni ko ɗum woni ko science kañum ɓetata yiya nema en tant que julɗo kala julɗo so jomiraɗo wi asmanuuji jeeɗiɗi yo jaab gonɗina leyɗele mum jeeɗiɗi yo jaab gonɗina yo joni noon to banggue science kañum ko yiyata ko ɓetata ko arani ɓedde gam yettude kañum tinani ɗum haalama saabu jangguɓe ɗum ɓe waɓɓe ɗum ɓe fuɗɗuɓe ɗum ɓe fewno ɗum ɓe ɓen ganda kañum ɗum wiyama asman jeeɗiɗi walla leyɗele jeeɗiɗi wiyama toon kañum gon tan ko yiilade ɗi gandal mumen ha jiilo jiita ko jiitata ko joƴƴina kono jeddodirtake to banggue diine to woni science jeddodirtake to banggue diine to kañum wiyata tan ko hunde sa haali ɗum addan ɗum ɓeeta so tawi a ɓetani kañum deƴƴe haalata hen haydara yo donc en tant que julɗo a jaɓat birnide jomiraɗo gonɗina ɗum ɗon ɗum woni ko woodi ko asman o sa yeehi e nder weeyoji ɗi foof ɗi jiiɗen ɗo ɗi kede wawi yiide ɗi galaxie men o foof mbiɗum ngu no woori ni sa yirlima hen ko 100 000 années lumiére Allah mum yawde waɗa ɗum ko 100 000 années woni duuɓi temedere ujunere lumiére waɗata so ummima ɗo goho yaade to galaxie o hayɗi ngo mbeɗumen ngu e ɗum ɗon noon daɗi wiyore windorta ko jungo sa wiɗa windir ɗum jungo joni aɗa wawi ƴeewde ndiyameje gueji ɗe foof binda tawa timminani 100 000 années lumiére on bindol ngol ɗum noon jogui ko unité no haalirte e yon jogui tan windirte unité ji par ɗum ɗo 10 puissance ha yettoto tan tawa heewani yo firti ko ina mawni sanne no fewi galaxie men ala foto asman woni hen yo nangue men gandan ɗo waɗɗani haydara ko ɗo woni 150 millions de kilomètres e so tawi vaisseau yeehi ɗon ɓurɗo yawde no wawi wadde ɗo e toon timmata e balɗe 5 yetto toon yo donc firti ko nangue men gen laaɓi men waɗɗani ko ɗo woni yo donc asman ala tan to neɗɗo yi bildi tan ndiɗo arata hen tan sa yettima pugga naata ɗum yiyaka e weewe men he ko birnide jomiraɗo neɗɗo jaɓata gonɗina galaxie men noon jogui fodde wonde 2000 milliards étoiles woni hoodere ne jogui kadi ujunnaji ɗiɗi milliards kadi ɗangren taroɗo e galaxie men o kono noon kadi goɗɗi hono makko kadi milliards uji kadi ne goodi goɗɗi kadi hono milliards uji goɗɗi nan nder toon ko asman ala hen donc firti ko science yiilaki yiitude asman wan noon kañum pour mum konngol asman ala e gollal muɗum donc neɗɗo o noon tawi ko julɗo omo jaɓi tan yo jaɓ asman no woodi o wondaka wasko ɗum waɗi par ce que wona omo yaha toon wona omo dubbo toon fiɗino makko wona omo wudditana omo naata asman donc firti ko hay julɗo so gonɗini yo gonɗini asman no woodi tan kono wawa yettade hen hay goto hen e taw so science o yiyani taw firti ko so no wodiri ni science wawa yiide hen hay goto o taw yo voilà donc to banggue leyɗele to kadi ko même chose tan kalten yo donc no andira ko woni weeyo ko ni ko noon kadi andira ko woni nder leydi waɗi ko mantoji 5 woni lare 5 waɗi ha yetto to haaji ɗo lare 5 ɗe e ha hakkude yo lare 5 ɗe laral gotal yarata ko kilométre uji 40 ha 50 kilométre luggi ɗe sa faani nder ngal laral sa ɓenni ɗum ngara e laral gongal ko 2900 kilométre woni ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi kilométre luggi ɗeki muɗum ngal laral sa ɓenni ngal laral kadi ngara e laral gongal kadi kañum ko 2250 kilométre luggi ɗeki laral gongal yaha ujunere e temedde 3 kilométre kanjum fofo sa rendini tan profondeur woni luggi ɗeki leydi ndi e luggi ɗeki mayri kayri fof e sa ƴetti ɓoggol a fooɗi ɗum ha woni 6337 kilométre paana ɗum nder leydi ko ɗon woni luggi ɗeki leydi ɗon leydi ni gandana luggi ɗeki muɗum haaji e yo ɗon woni hakkude ɗon woni noyo woni gandanɗama ɓerde nde ɗon woni moteur o ɗon woni gandanɗama jeeyge wulguete woni ɗo plasma e nge wula ha degré ji kewɗi sanne no fewi jeeyge wiyetege plasma watta ko explication ɗo ha mbawa ɗum famde fulfulde wiyaka tan so wiyama plasma tan e jangguɗo woni gon scientifique fo walla ganduɗo ɗum fono andi ɗum ɗo plasma wiyete jeeyge wulgue ha daɗi wiyore e nguleyki maye yaa kangue ramde ko tal
sa ndaari ngi rawanta ko talnguleki may ngeen don jeengi woni hakkunde do ngeen woni moteur aduna ko dum woni ko woni der leydi to goddum adon wuro ala ton e geecuji ngala ton ladde ala ton yimbe ngala ton kulle ngala ton ko dum do woni ton yo donc surtout ko sa benni do tan e fodde wonde 12 km ha 10 km der leydi ko woni ton ko hangantini kullel wa wurdu ton ala fof way ton wurdu hangantini o wodi tan ko lare leydi lare kaaje do ngal do dal no wadi kaaje no wadi jama no wadi kangi no wadi kal dendangal won kaaje den co ha yitu nan der ton ha faade der leydi to juuteni ngudum ko woni to yo dum woni der leydi be do lare joyi yo donc so tawi leedel joyi no goti kadi dum no kam eden gandi wa der kambe ngoni der o kam aduna gon anda ko woni ton yo par sa tarima ba tarde bangi il faut kango aduna gon dirlo dam e fodde won 90 minutes station spéciale gondo do 90 minutes fo mo yirlo aduna go arto wonno do donc furti ko aduna go ko murlidi ko woni der ton ko deedo lare joyi ngoni der ton yo donc furti ko asmano woni weeyo go mo jeten science wiyata ko espace tan wiyata woni weeyo donc furti ko ngodo weeyo kadi hay asmano goten jiyani kono juldo o jabbo gongina yo science way hen haalde